Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yebiyankoɓe Jayde men Weltare TV on calminama ono foye kuuɓal on ñaganama Allah moƴƴere balɗe juɗɗe e battani moƴƴe ko woni jaam fof yato ko no ɓuuri sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon wonɓe nder leydi Mauritanie wonɓe Sénégal wonɓe Mali wonɓe nder dongre Afrique fof ha wonɓe Europe Amérique Asie musidɓe tedduɓe kala e mon joguiɗo haaju e cafrowo ko wiyete médecine traditionnelle safruji men safruji fina tawa walla jiɗɗo natanede halwa walla jiɗɗo waɗanede listihara walla jiɗɗo waɗanede longal to tawi ko gonga jiɗɗa bandiraɗo musidɓe tedduɓe waɗa feere jokkodira e ceerno docteur ceerno Djiby Sy. Ceerno Djiby Sy ko neɗɗo laaɓɗo reedu ko neɗɗo joom kawisaji ko neɗɗo janguɗo donɗo kadi ko waɗata ko. Ceerno Djiby Sy ko malinajo o jeeya koto ñooro mango kono oɗo saaha joni base makko mawɗo o tawate koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to marché Nettit ko ɗon ceerno Djiby Sy tawate. Ceerno Djiby Sy kala no garduɗa e makko ma heɓen yeeso hen hoore maɗa omo safra yimɓe fof hay saabu Allah omo safrira yimɓe so tawi o yennanama ka miskino Allah ari ka miskino Allah so wona rafiji ɗiɗi ɗum woni ko waɗirta saabu Allah saabu ɗum ne waɗi gartam ene waɗi ko ganduɗa hono joftago woni addude neɗɗo mo sellani to kaɓɓaɗo o wawa safrude saabu Allah andude neɗɗo janowo kirsa janowo baragal o kadi safritaki saabu Allah ma waɗa ko yoɓa on kadata pamodiron kono rafi keddiɗo fof mo gadduɗa e makko e haaju keddiɗo fof mo gadduɗa e makko so tawi o andi ka miskin Allah omo wawi safridemo saabu Allah tawa e mbuɗo namdakima kono noon attention so tawi a ari aɗa jogui a wimo ka miskin Allah o safrima a yirta hen sa hoore maɗa walla sa renaki ni ma dañ hen ko ɓuuri ko dañƴoɗa ko ɗum noon tinnoɗo o wi tan ko nunɗal neɗɗo sen arde makko e saabu Allah yo arda makko nunɗal to mbawɗa wonde fof son pamodiri omo wawi fewnandema leɗɗe ma ha feewa o waɗanma haajuma ha feewa o nelduma so tawi jiɗɗa ko natanede halwa wona tan ma halwa ma ha jira guite maɗa tawi ko riyad wona tan ma riyad ma ha jira guite maɗa tawi ko safruji ko wayno rewɓe ɓe jibinta ko wayno arsigaji ko wayno gandanɗa hoore maɗa wonduɓe erni wonduɓe rafiji kewɗi goɗɗi tension jaɓeɗen keceji musoje fof rafi traditionnel ceerno Djiby Sy ene jogni ɗum humpito ene jogni ɗum gandal kadi ceerno Djiby Sy koye seernaɓe ɓurɓe newade o jeeya saabu tawi ko Mauritanie gonɗa ene saɗi refe mo gadduta e makko walla haaju mo gadduta e makko haw ɓuura e ma ujunnaji jeegom ene qiime CFA ujunnaji ɗiɗi ujunnaji noyete ujunnaji ɗiɗi ene 10 000 ana ujunnaji ɗiɗi CFA hawra ujunnaji jeegom e haalis uguya o safroma ha haajuma humto. Ceerno Djiby Sy noon saɗa yiiɗi jokkodirde e makko so tawi ko numéro makko international woni numéro makko mo hutoto to banggue appel ato banggue WhatsApp fof mbatta ko 47 22 80 84 ko ceerno Djiby Sy o tawate oɗo so haajum koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie saɗa jeera Nettit. onon wonɓe Mali e ɓuuri attirade Mali base makko kadi nani fo Mali komi yii ko woni ɗon ne wiye Samba Sy on noon leɗɗe nan ɗon ne pewna ha feewi so tawi a jokkodiri e makko ma ar keɓa leɗɗe ma ha no hannirta ni ko keblaɗo e gon heblo ene jogui leɗɗe ɗe taw kadi ko leɗɗe ceerno Djiby Sy on ko limata mum leydi Mali wonɓe e diwan Mali Bamako en Nioro en to mbawɗon wonde foof mbatta ko 00 223 ko indicatif leydi Mali mbaɗa 90 22 94 71 ma hawre Samba Sy ɗaccon haqqi ma hawre Samba Sy ko on woni joɗaniɗomo to leydi Mali. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi kan jiɗɗa wonneɗe listihara to mbawɗa wonde fof tawi ko nder leydi Mauritanie sot kartal ma ujunere nella ceerno Djiby Sy kala haajuma inde ma tan kalata inde nene maɗa o haalanma hol caɗele ma ha laaɓa ete so wannima listihara sa renaki cikkatama taw ko onon koddi walla cikkatama taw onon to kalnaɗo haala maɗa so tawi gonɗa o caggal leydi a wawa neddudemo kirti haalamo inde ma inde nene maɗa o waɗanma listihara ha no hannirta ni e gan sanga ko mbawɗa anndudemo fof neldamo so tawi ko leɗɗe omo wawi fewnandema leɗɗe to mbawɗa wonde fof o nelduma leɗɗe maɗa so tawi koto banggue wirtu walla to banggue ganduɗa natate halwa walla ma ceerno hakkude almudo e ceerno wona tan ma ceerno jooɗo yeeso maɗa walla ma almudo jooɗo yeeso maɗa to mbawɗa wonde ɓopp ceerno wawi ligganadema ha jirɗa hoore maɗa
cafurma safde lumale ma jirda hoore ma dum non bandiraɓe musidɓe tedduɓe badden dando faade e ceerno Djibsi wiɗeno ɗo saaha joni o tawate ko to Nouakchott numéro makko ko 47 22 80 84 ɗum non bandiraɓe musidɓe tedduɓe min de haajam ko ceerno Djibsi